bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayawo meɗen habrirde diaspora sénégal tv ko noon tigui rigui sikki ala sikkitare wodani ko émission meɗen danga sa nani danga kadi ko heewi nana e nder danga caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum ko yettude jinnaɓe ɓe en calmini bandiraɓe kala e kuuɓal ɗo e haalirde nde ko guiɗo moɗon sehil moɗon Binta Polane en jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe baɗode wela ene welira nawɗo meɗen e dow jaam kadi artiri men e dow jaam ha gartuɗen ɗo mbawɗen wadde kadi émission meɗen toon to karallagal to heɗenen toon ko Amina ɗo e haalirde nde ko guiɗo moɗon sehil moɗon Binta Polane ardani mon ɗo ete Maymouna Diallo Maymouna bisimilla ma calmina bandiraɓe garten e yewtere meɗen hannde eyyi ko noon tigui assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moni kala indi muɗum e yettode muɗum sikki ala sikkitare wodani oɗon gandi min garti waɗande mon no min kewno waɗande mon ko ɗon kadi dewten calminen helifaɓe aada e helifaɓe diina ko ɗon kadi dewten calminen jinnaɓe nde wonno kala ko dañete hewde famde foof ko jinnaɓe Aïcha Ba bisimilla ma calmina bandiraɓe garten e lowdi meɗen hannde assalamu aleykum yeɓiyankoɓe télé diaspora sénégal tv on calminama on juurama on beltanama kadi on ñaganama Allah moƴƴere mi salmini Binta Polane mi salmini kadi Maymouna Diallo ko min Aïcha Ba rewɓe modaɓe oɗeji arte moon émission moon danga ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni koye émission meɗen danga ɗo e diaspora sénégal tv foof ko ɗo kewata so ɗum yewti eɗen gara hannde e lowdi meɗen hannde ko vacances uji meɗen hannde mi yi hannde e nder rendo meɗen ko ɓuuri hewde hannde e nder vacances uji meɗen ko Maymouna ko ɓi mawnam Aïcha ko ɓi miñam gadda biye o adda biyum te eɗen gandi hannde Dakar ene faaƴi an aɗan ɗo aɗa wondi e sukaɓe ma pour ɓe dañotoɓe leeli sa ko caɗele gadda ɓiye mbaɗa ɗon oɗo adda biyum yaato o ko bandam sukaɓe gara fodde sukaɓe joyo ha jeegomo gara pawo ɗum e neɗɗo goto kadi ko ɗum ala ko kadi so jomum enen koto ma woda ko mbaɗana te ɗum ɗon an aɗa woƴa sukaɓe ma mbiya kadi ya waɗan ɗum sukaɓe wodɓe beele ɗum ɗon ko hunde fonde wonde gaga jinnaɓe eyyi ko noon tigui yeɓiyankoɓe diaspora sénégal tv Binta mi nani ko kalla ko walla aussi mi faami ko kalla ko manam hande ittude ɓi miñe walla ɓi mawne walla dende arma vacances ko hunde welde pourtant ko hunde welde so tawi kadi ne wonde needi manam ɓi mawne walla ɓi miñe so ari ardani ɗon pour nde goɗɗum de ardi ɗon c'est juste ko fodde muɗum kandi jogui hen devoir kadi wiyata ko yummum walla wiya ko goggo muɗum walla wiya oɗo kañum e komin famille goto ardani hen pour nde goɗɗum noon tigui Aïcha bisimilla ma gara annene kalayete toɓɓere nde ene gasa wonde wonko ɓurɗa min henete andude ko oɗo wi ko gonga ndax vacances nden ko jokkore ande monno par ce que aɗa wawi dañde ɓi mawne ha mawno tawa anda ɗum walla taw so fotte ɓiɓɓe ma gandodirta so jomum arema vacances ko jokkere andam sene yaade neeri sene yaade deere sene yaade jokkere endam kono hande noon aɗa faama tan sukaɓe hande vacances uji mabɓe jomum arayma nehaka waɗani ko foti wadde jomum fina tan wiya ɓiyum yo yaa tan pour nde yo fofto tan ne andi ko jibini wima ya vacances tan mara kañum ne feeha ene fofto to ɗum wona hunde fonde wonde ko noon tigui ha joni koye diaspora sénégal tv ko noon tigui Aïcha Ba Maymouna min nani haala moɗon kono min yiyandam to banggue hooram hande Dakar ene faaɗi jamanu ndu muusi ko heɓma ko heeɓi bande kala kone heɓtoma ne heeɓa bande saabu an joni tan a joguima ɓinguel ma gotel école udditi a ronki dañandemo ko foti udditirde école makko oɗo ko joguiɗo sukaɓe mum ko ɓesɗo Dakar ene faaɗi hayto lela ko caɗele saka goɗɗum e goɗɗum mbiya ya an ya hettan sukaɓe ma ya hettan ɓiɓɓe goɗɗo e goɗɗo te garɗo yaade foof a waɗata goto a waɗata ɗiɗi jomum wiyata ko ma daña valise so yeehi kadi wonko mbaɗanta jomum ɗo doole ma tolni so yeehi jinnaɓe mbattat hen kene jawa ene jawanma ɗum taw ganda ko ɓe jawanma ko ɓe ganda no dañirɗa ɗum ka karɗo hoorema dokkuɗa jomum beele ɗum ɗon kadi ko hunde fonde wonde ni gaga
fonde wonde par ce que jomum so arema vacances anda saɗa jogui walla jogaki yo jomum yiya tan yaarila sibu Allah yaarira kadi sibu jokkere endam wasa ƴewde hen ene foti waɗanede wasa ƴewde hen no foti heblede walla wasa ƴewde hen kaari ɗum waɗanma ko ɗum hettanma taw anda no gurduɗa aɗa yiya neɗɗo taw so halnanima ko woni nder mum a wawa andude ɗum noon sa ari vacances yaadu pour sibu Allah jaara pour nde jokkere endam ko ɗum woni foof sa yaari pour nde jokkere endam tan a soynata ko hen ko ɗum feewi walla feewani walla mi waɗanama walla mi waɗanama kadi mbeɗa yi e nder sukaɓe ɓe a ummoto galle bamma ka dañani galle bamma ko mbiya aɗa daña ɗum galle bammum janano saabu sa ari an Maymuna a ari aɗa jippi e neɗɗo aɗa foti lawñude aɗa foti heedandemo e hirande nde mballa jomum e liggey galle o pour jomum so tawi ko joguiɗo place ene yeeyoye wawa dañde yaade no liggiroyi kono an a arat aɗa ñaama aɗa yara mbiya connexion ma mankata ñande wifi koppi foof mbiya aduna ne egge lakar ne hoɗe te to ganduɗa ko mbiyata aɗa waɗa ɗon ko an a dañani ɗum galle bamma beele ɗum kadi ko fodde wonde kadi sukaɓe ko needi kadi ndiɓe poti neheede eyi Binta aɗa andi hande jaade ha jogui 15 ans walla ha jogui sax 12 ans mbiyam on ko woni majeur et vacciné par ce que hande hay goto fotani wiyede waɗ ɗum ɗo par ce que an garɗa ko vacances sa ari vacances no towruɗa jaam gallen ɓe ni jokko e maɓe manam an toɗa jomum kene dawat jamma dawat subaka dawat ñalawma on sene dawa aussi an aɗa foti jogade haqqille gummimi koye galle te miijiɗa an nde gonnoɗa galle mon nde gonnoɗa koye a fittat a lawƴat a defat n'est ce pas so tawi yumma ala oɗon haqqille waddema conseil sa yeehi vacances no nanguirɗa kam ni mo tawoyɗa tono nanguirmo noon so tawi kadi yumma ala oɗon haqqille an jogoɗa oɗon haqqille par ce que aɗa yiiɗi sa hooti yonta hande o de aɗa yiiɗi hande sa hooti wiye karde ko yano vacances Maymude ko yano vacances o arti machallah ala fof ko artirande mais te sa joɗima a jottima a ƴeewi ko gadduɗa ko fof ɗum ɗo nana andi ana liggahi ɗum kadi moƴƴere ma rokkanima ɗum rokkuma ɗum tan ko ƴewde gummiɗa ko yimɓe kadi ko fodde sa yettima toon mbete ɓenne mbiya kadi kaari ka yeehi vacances mo ko moƴƴi te harmiji jeeɗiɗi min mbaɗa andi ɗum ɗo mimi ligganahi ɗum hooram ɗum noon ko neɗɗo waɗa ɗum e haqqille mum eyyi ɗum pour min ko neɗɗo waɗa ɗum e haqqille mum sa yeehi vacances tan mbasa wiide min kam tubak dal mbasa wiide min mi ɓuftata ɓandam tan ha laaɓa mi ƴeewa ko yooɗi tan mi ɓorno mi jooɗo mi ƴetta te jooɗo mbete mbeɗa dañi ɓandu ɗum holko wona haydara wonani haydara kadi somin faami ha e nder haala ma kadi min e miijam kadi batte hooram sukaɓe ɓe sa ari vacances en tant que garde vacances wonko poɗɗa wadde min ni mi salaki gargol vacances kono sa ari vacances wonko foti wonde wonko fotani wonde ka garde vacances ka kokkude jinnaɓe ma a ari liggey ene woodi hayso ko yeyde ndiyam keɓa hen hande bu sappo janggo nogas ndendina ɗum mbaɗa ɗum e hondal ma tan ko liggey rendin ɗum ɗon pour sa are yaade janggo e jaam mbawa fewnande hoorema hunde gonga a wawani timminande hoorema fofof kono ma woto ko mbaɗanɗa hoorema ustana kadi ɓe garɗa ɓe tawɗaɓe kono joni min ɗum ɗon foof ko jiimi ko so jomumen gari lamgu mi pottata gum beele kadi sukaɓe kadi soɓe gari aɓe poti liggade walla ɓe potani liggade Aisha Ba eyyi oɗo mi salminima soɓe gari ɓe foti liggade sibu ne sa oppi yumma oppi bamma ari a tawi yumma walla mawne a fota jooɗa taw a liggaki a fotani wiyede ummo saɗa liggo so tawi ka nehaɗo hay biyetene yaaha vacances a fota wiiɗomo sa yeehi liggo sibu so tawi a nehimo a jangguinimo liggey a wiyatamo noon sibu noon gonirɗa galle mon ni ko noon wonirɗa galle goɗɗe sa nehama ko ɗum nawata sa neha ko ɗum no sa jangguinama golle ko ɗum nawata sa jangguinaka kadi golle ko ɗum nawata éducation foti ko fuɗɗade ko ɓooyi guila vacances arani wona goppa ha vacances ara mbiya ɓiye jooɗo sa yeehi galle jana ko ni wona noon cukalel nehata sa yeehi galle jana no fittu lawju def
subu ka debbo andata to jango e jang holton kuccuɗa mi ara ɗon e nder haaluma seeɗa sa yeehi fittu def lawƴu fittu def lawƴu on ɗon mo mbiyata ɓiye yo waɗoy toon ko an foti ɗum wadde e ɓiye gilo yahani ɓanggue goɗɗo saabu ɓiɗɗo kala no nehira ko noon yirloyto jikku kala no nekoriɗa no jarɗa foof ko ɗum jadata hen sa ari sa suuɗi ɗum balɗe tati nayi ɓerde koko yaltata wadde ne ɓiye e needi moƴƴiri e fannu moƴƴo guila ummaki e ma saabu imaginel ko foti no hitande aɗa wondi ɗum e ɓiye ene janga o dañani jot lawjude o dañani jot fittude o dañani jot defte so école o uddi min e yiyande hooram ka poɗɗo fawdemo e sarama poɗɗa ko jangguindemo ndefu poɗɗa ko jangguindemo kala gollal no gollorte pour an ka janggo e jaam so jomum resama saabu so won hande e nder jeunesse meɗen hande e nder sukaɓe hewɓe hande eɗen jiya so ndesama ne daña ɗinɗon probléme aji ndefu yen te ɗum ɗon foof waɗi ɗum ko guila e jinnaɓeɓe aɗa foti ekkinde ɓiye no defirta aɗa foti ekkinde ɗum guila e haala mum ha e gollal mum e fof ko ɗum ko an foti ɗum wadde mais sa waɗandimi ɓiye janggo e jaam hayso wona vacance o so resama o tampat toon ɗum ɗon ne Maimouna ko jiiɗani Binte aɗa andi ɗum ɗon mbiyami debbo walla an yumma ɓiye woto woppu ha vacance tan mbiyaɗo ekkinamo liggey ala o jangget ko 8 heures o jangi 8 heures ha 2 heures walla ha 3 heures jippima oppumo fofto seeɗa so foftima seeɗa hakkude 4 heures 5 heures wimo yo hucce hirande wimo yo hucce hirande yo saggine hirande so saggini hirande hakkude 4 heures 5 heures 6 heures ɗo ha 18 heures 19 heures yo hucce kayñ makko jangga ɗon ha 23 heures omo jogui tano janguiri taw noon a woppata ɓiye mbiya ɗum yo janggu te din part e mabɓe a rokkat ɗum foof yo janggu wasa janggude goo a dañani naforto jangde ɗiɗi a dañani needi a dañani gandal e nder galle a dañani haydara e nder galle min pour min debbo fotani wiyede tan kañum yo waɗ ɗum tan yaha waɗa ala won âge mbimmo keɓata ɗum ɗon ko an tan waɗana ɗum ɗon hoorema kadi an yummani an foti ɗum salade min de min mboɗomi ɗo min mi janggi école hami yalti mi meeɗa yaade vacance kala nde mbimi nena mbeɗa yaha vacance yo Allah junnu balɗe makko te ko wiyanno kam ko foof hande mi yi ɗum somi wi yaye mbaɗa yaha vacance ɓe kam ka yahani jooɗo somi wima an pourquoi mbiya min mi yahani vacance ɓiyam par ce que mboɗo yiiɗi jogoɗa nedam mboɗo yiiɗi jogoɗa haqqille no gurdiɗa e bandiranma janggo mboɗo yiiɗi kadi mbawa ngal ɗo gollal sa yeehi janggo taw a hersata mais hande ko wino kam ko pourtant mi nimsani de hay nimso goto hande mi dañani par ce que ko wino kam ko foof mi yii wat vacance less koydam mi jaɓi mbaɗmi vacance less koyde makko hayso mi continuane jangde ne ni woni ni kam beela mo mawɗo waɗi ni kam gartam no feewi kadi mi haalanma Maimouna waɗanede hunde kadi ganda a waɗanama ɗum ha ganda gartam mum kadi ko joom hakkille wawi ɗum andude saabu wonto hakkille neɗɗo tolnoto ko an wawata yiide wondin ɗum ɗoji ganda aha min oɗo saaha nde kaɗentomi ɗum ɗo nde ko ɗum ɗo tagno ndeke nenam en haɗami ɗum ɗo kono wonɓe ganduɗa kadi hakkillaji mumen dokkani ɗumen ɗum ɗon ngalaɗen hakkillaji saabu hande min hande somi yeehi hande e nder jeunesse o ko jimi ɗo ko samedi e dimanche kam ɓe mbi ko sa yaltani ɗum galle mon tan jaaɗa e place uji jaaɗa gueeƴuji an ka bokkani e aduna he beele ɗum ɗon kadi ko fuude fonde kadi wonde kadi e nder sukaɓe ɓe en tant que kadi sukaɓe kadi joguiɓe avenir fotɓe wonode kadi jinnaɓe janggo fotɓe kadi jangguinoyde kadi jeunesse garowo janggo beele ko ɗum poti janggude hande e nder yonta mumen est ce que ko jangguɗa ɗo ko jangguɗa hande e yonto ma ko est ce que an janggo e jaam sa dañimo poɗɗa jangguinoyde e yonto muɗum ma jangguin ɗum ko moƴƴi deftere jangguirte ko deftere bandum saabu wonko neɗɗo ene waɗa majjata mayata saabu kala ko mbadda
ya wi ko min waɗi mbeɗi teyi kono mbeɗa waɗa hay goto tinata wawa wonde neɗɗo kala kada waɗa ardin miijoɗa ganda ka mawnowo ganda ka dañowo sukaɓe ganda ka dañowo taniraɓe pour an ka janggo e jaam sa joɗima sa yi kay mawɗo no jooɗo ene waajo cukalel wayni walla wayirni yete wa hono ndani ene heɓɓiro ne wimami waɗata ko waɗano ko firti ko an ka waɗano ko feewi wadde ko feewi ko gila ɗo gonɗa cukalel ɗo poɗɗa ɗum liggade pour sa wajima janggo e jaam ɓiye walla miñe walla tane ene wawa rewde e koyɗe ma wawa nanandema minen foyi wonde sukaɓe ni hande wonko min keeɓi yiide e nder jamanu o Aisha an kam ne gasi wonde wonko mbawɗa andude gila minen min mbawi andude ko min gandi ko saaha onon adiɓe min e aduna wonko mbawɗa andude hen ko ganduɗa ko min ganda min namdima belle vacance uji hanki e vacance hande no waydi ni beele ko noon fonno wayde mbaɗa ko noon wano minen vacance men hanki e vacance hande jiiɗa ko jimi ko minen mi woni mi jangi hami woppi jangde mi meeɗa yaade vacance mi somi teskitima ko laawol gotol mi yaade vacance to ɗum ne ko ɗo nehami mi anda nenam mi anda babam mi yeehi hami mawni fuɗi mi andude nenam e babam mbiyami mi yiya Ziguinchor mi yiyaɓe mi andaɓe mi heftinaɓe laawol gotol ngol mi yaade vacance ko hewl so wona ɗum meeɗa yaade vacance koygal neɗomi o ko ɗon tan jooɗimi hay so ekko hay somin janggoyani taw min jangga somin janggoyani min ngala temps yaade min jooɗoto min kaɓa keremaji amen min jeeyoya somin garti min fitta min lawja min defa samedi e dimanche min guppa min paasa wadde temps ala so lundi altine min janggoya waɗarani temps ala nden minen min ganda yaade place min ganda yaade vacance minen min jara vacance minen komin jooɗimi tan e galle min defi law min guppi law min jerwima law ɗum min jangguinte addu conni jarwoɗa surti laccirdi def minen ko ɗum min jangguina kalɗa ɗon ko nden mi dañani ni 13 ans sibu neɗomi wo koñum a suusa wiide a wawa kadi a suusa wiide kadi aɗa yaha vacance konko liggey tan a wuppat paasa ha gayna sa gayni mbiyeɗa wattu laaban o nandete nder so mbuyima laaban ɗum no ɗum foof ko pour ya fusa ɓernde ma kadi mbawa liggey kadi janggo e jaam to jaaɗa fof tawra wawi wonɗo kono a limsitta saɗa wiya wat mbiyata o yiɗa guiƴam en nanɗo mi fijoyta mi yahata hay nokku mi yahata ko ɗum mijotoɗa kono après hande ma andu nafima ɗum noon sukaɓe yo mbatta hakkille yo mbatta fijir sa woni cukalel ma yasen ɗum ɗo ma kono noon liggey o ne moƴƴi jooɗade e nder galleji ɗi ne moƴƴi vacance hay goto añani ɗum kono yo yimɓe jokku endam kono noon sa yeehi jokkude endam def firtu lawju neho ko noon tigui ha joni koye diaspora Sénégal TV surtout ɗon ko kalɗa ɗon ko hunde wonde sens saabu mi yi hande e nder jeunesse meɗen hande mo jiimo hande jerwotoɗo hen lacciri ala e mabɓe ɓe mbawa saabu ɓe janggani ɗum jerwotoɗo e mabɓe karaw ala e mabɓe saabu ɓe janggani ɗum hande c'est rare jiya cukalel hande aɗa yiya debbo rese hande yonta hande o yaaha rese ha wona temeɗo ha jibina a wawa yerwade waɗi ɗum ka janggani ɗum ko mbiɗa affaire wuppude e lawjude ko ɗum holno neɗɗo wuppirta an aɗan ɗo samedi dimanche kam mbiɗa ka jotta ko ɗum galle mon ko place tan ko gueji tan ay ferani konngol ma hay sa yahani place aɗa jooɗi aɗa jogui téléphone ma yummane liggo joni ɗum ɗon joni an a jooɗaki ɗum e galle moɗon est ce que ma wuppu comci ma won hen ni hande ko wonno ko yimmude gondi ko jinnaɓe guppata ɗumen hay tekka men mo wuppani comci mum kam wuppata comci jinnade muɗum may muna gara hen hande ɗiɗo guejuji hande ko woni toon ko sukaɓe ko ɗuminirta toon eyyi ko noon tigui Binta aɗa andi ko kalɗa ɗo en ko bon wonko rokki kam seeɗa manam ɗum ɗon foof kadi min mbiyami ko jomum ƴettude wimo jeeya ƴettude gurdam ɗam a jeeya neɗɗo yo ƴettu gurdam ɗam jeeyi anen en ganda plage Fouta en ganda plage enen ganduɗen ko maayo hay ɗum no saɗa yaha toon jahata ɗum koye des conditions jarata toon so yumma wima hoto yaha a yahata so bamma wima hoto yaha a yahata a jooɗoto par ce que ka kalfaɗo ɗo noon hande hay goto halfaka an guila yumma waɗi ko weeli saaha ɓiɗɗo an ya jooɗo conna ɓiye téléphone
biya dum ƴettu connect ɓeeɗo ala ɓurma yoɓe connect an ya connect ɗum ɗon an a wiyan ɓi yo feew ɗum ɗon an a janginani ɓiye aduna gonɗa e jangguini ɓiye ko bone hay so ɓiye gasni connexion mbiya ɗum ƴeewi to dañi walla mbiya ɗum momi soodene an a wonani wadde ɓi conseil ko moƴƴi gonɗa ko wadde ɓi conseil ko boni enen hande ƴeewen tan hande hanki men neɗɗo ene jogo duuɓi 40 taw jogaki téléphone holko bonnantumi aduna mum haydara bonnanta ɗum hande aɗa jogui 12 ans walla 11 ans maximum ni ayi jogui 10 ans ne jogui téléphone te ko haalata hen ko wala hol wala goote tagga ɗum ko yummu woppiri ɗum walla bammu woppiri ɗum noon an ya won vacance ya ummo vacance ngara taw haadema aɗa tawa andi ɗo foof holko tagui ɗum aɗa jogui téléphone ma tan ker hay sinno ala ko hay ko aɗa jogui ko ligguiɗa ni gacca joƴƴina paya e téléphone ɗiɗo téléphone ngaji hande koɗi pewni ko kono koɗi bonni ko ɓuuri hewde koɗi bonni ko hande ɓuuri hewde ɗum ɗo foof ko kanƴi caabi mais kadi mbeɗa sikki téléphone fotani bonde neɗɗo hunde ko poɗɗa wadde waɗ ɗum ko poɗɗa wadde waɗ ɗum ɗiɗo gueeji mo jiyata ɗi bonnani yimɓe fof ɗi bonnani yimɓe hande ala fof ko feewe men hande ala fof ko suure men haydara ala ko suure men ha goto fof yowino jogo wi hoore mum goto fof yowino halfa hoore mum ɗum ɗon aɗa andi Maimouna wona fera mbasa yejjide ko jeyɗa ko pour an ka jammo e jaam woni kala so ƴeeɓi ko jeyno tawa an aɗa heddori ko jeynoɗa ko kono so tawi hande wattu ko en ƴettu koye men mbattuɗen koye men ken gonani ƴeeɓo jiɗɗen wadde koye men ko en tampat en mayat en gonani ɗum bint wadde ƴetten ko jeyɗen ko bint min ɗum ɗon foof mi salaki ɗum de mais yumma e bamma so dokkanima oɗon leçon an a wawa yaade jamais de la vie cikkata gurdam ɗo aduna fof ko an aɗa wawi tambade ɗum cikkata fof aduna fof kaɗa wawi tambade ɗum neɗɗo so ala neydi wawa wadde haydara neɗɗo so ala neydi wawa wadde haydara neɗɗo ma jogo neydi nde wawa wadde hunde fof mais an yumma e bamma so dokkimama autorisation walla so dokkima responsabilité ma law an ko bella fof mbaɗa kala ko ari hen fof wiye min de wonani mbaɗɗirmi walla wonani mbaɗɗiramomi min de pour min ɗum ɗo koye jinnaɓe woni an ɓiɗɗo a jibinta ɗum mbiya wiyene halfuma ɓiye ko an halfat ɗum ko ɗum andenode ɓiye ko an halfat ɗum mais min ɓiyam halfata kam mais hande goto foof tan wiya somi halfi ɓiyam tan yalta galle yaha yo yaha so aduna neki ɗum tan ma artu nde jamanu moƴƴata de ko guertoɗe gardoro coppi ndewa caggal kono hande ko coppi gardi guertoɗe nde caggal kono noon tigui kono noon Maimouna min mbeɗa sikki ɗiɗo plage uji e ɗiɗo gueeƴuji so jinnaɓe ɓe ganduno ko woni toon e ko waɗete toon ko ɓe dokkata sukaɓe autorisation yaade toon saabu nde jamanu moƴƴata nde aduna o moƴƴuno nde hay ƴamaɗo ma sa soynima ɗum ne ara e oɗo bedde an ko oyto bedde ndewata kono hande jamanu boni jamanu boni hande ha neɗɗo hande copain ƴewtan copain guitta ɗum gadda ɗum gacce kay ɗumininani ɓurani kay susde gacce kay ha ƴetta copain ma gadda ɗum galle mon aɗa présente ɗum yumma e bamma samedi dimanche fof kono yaaɓe to hay goto anda wiide binta wona ferari kongol ma mbimami ɗum ɗon foof ko yummane wela bammane wela so yumma e bamma welanoka wiyata ko lalti ngol didol ngol ndimi sa yawti ɗum andu mi jibinanima so tawino ko jaam haqqille ma ruttu par ce que neɗɗo foof ne yiiɗi jibinede neɗɗo foof ne yiiɗi halfede ɓuuri bonde kay wiyata kadi kaari kay nana hay goto halfani ɗum ɓuuri musde aduna he ko liberté hormo ko jogui mais wonko sukaɓe mbaɗata mbimi jinnaɓe ne gandi so ɓiyam wayni kam ne yaha plage jooɗa yahani mbimi tan ko jooɗa yahani kono ɓiyam wino yaha tan yah
andru kadda ko dum do mbiyam yahaade an ka ngandata wi joomu yelto so yelto est ce que andi ko wadata anda de anda dum do fo mbimi koy éducation jinnabe dum do fof ko éducation jinnabe jinnaado kañum jigi droit andude bim to natar e to yaltare to nyallar e to walar yimraade foti andude dum kono an hande bi yaltar atra biya do ande a hiri jantay dum tan yumol foti winnon bium ande a hiri ala heure uji sukama ɓe janngoyta par ce que sa woni collège ne jogui heure so tawi noon a ala emploi du temps o wawa andude heure won sukaɓe jahata ni vacance de jahata koye nder jangde nde ko nden jahata fota nadde 10 heures mbiya yumma ko midi ko heure jaaha haajuma ha garta jaaha naata yo école walla a jippima mbiya ko 1 heure jippimi taw an a yeehi haajuma fusi wuuro ngo arti saha wimma tinnata de ɓe fusat wuuro ngo men gara ɓe jooɗoɓe mbiye komi janngoyɗo taw ɓe janngoyani taw koɓe yanoɓe haajuji mabɓe anani andindema ko ɓiye sene yalta galle ɓiye sene yalta galle aɗa foti andude mais ko wona ɗum noon ko an wi ɓiye yo janngoy aɗa foti jogade haqqille ɓernde chaque balɗe ɗiɗi fof jaaha école ya école ma tawɗon principal ma tawɗon surveillance mete ɓiyammo ko heure naggam 8 heures ummoto galla amen o wi ko 10 heures o natata walla ko 8 heures o natata hade 8 heures mbete nde tawma ɗo hen neɗɗo so yiiɗi ko leeri ɗum mbimami Binta won hunde ɗum ɗon foof mbimami koye jinnaɓe woni wonko jinnaɓe ɓe mbaɗi wonkoɓe mbaɗi kono won kadi ko sukaɓe ɓe mbaɗi saabu sukaɓe ɓe foof ɓe jangguidani e sara yumma ɓe won jangoɓe ɓe ganduɗa ɓe janggata ɗo jinnaɓe ma a dawata jofta yumma wonɓe ganduɗa to dawata to ene woɗɗi an dawowo ɗo joni sa yeehi ɗum ɗo aɗa artara wotita aɗa galle moɗon kono oɗo to dawata janggoyde to o wawata artude tan ko jamma saabu so naati ɗo e subaka ko poddo hirdade o wawata ñaltude ne woɗɗi on ɗon wadde kanko ko jinnaɗo makko wawi wadde foof wonko waɗe hoore makko wadde ɗon responsabilité jinnaɗo ko wawi wadde foof ɗon kam ala ko jinnaɗo waɗi ɗon kadi wonɓe ganduɗa kadi hay wonɗo janggata ka yahat gartata yumma tan ko samedi dimanche gartata yumma tan ko vacance ha vacance wadde on ɗon ko wawi wonde e makko foof ko jinnaɗo makko waɗe e makko foof wonko waɗi e hoore makko on ɗon neɗɗo ko an foti yidde hoore ma ko an foti andude hoore ma ko an foti andude holi an mbawa andude hol an neɗɗo sa andani hoore ma andani holi an a wawata andude an holno powɗa fawde koyngal maɗa surtout ɗum tagui andude hoore muɗum ene moƴƴi kala e saka nden gandata an to potata fawde koyngal ma mo ganda ɗo poɗɗa haadde saabu so neɗɗo andani hoore muɗum tan ɗum woni yo Allah ɗon pamata ɗon gandino way neɗɗo wiyete yo janggo école ha anda aduna n'est ce pas mais an mama Aissata mama an sodonto hoore yumma ne wawi needema ne wawi wajade kono fullama ko an jogoto mais hatta kadi an yummane wawi rokkodimo liberté normal bamma rokkumani liberté ha heewa rokkiranima pour a heeɓi ɗon rokkirma kene ƴeewma so tawi ka ƴoƴƴo walla a ƴoƴani mais hande a rokkan neɗɗo sammere junga tan soddita ga foof aha a sutta hande jeunesse o ko ɗum woni hen mi wi nenam rokkam liberté baba rokkam liberté ko beelam fo ɗum ko mbaɗami conséquence uji so garti holtinannoɓe kamɓe fof tinanno kadi en jii kadi hande e nder rendo meɗen eɗen jii hande e nder rendo meɗen woni yimɓe ko koɗo ɓe gañata yiide mi ara hande tan Maymuna komi garɗo e Maymuna jiya min ɗo tan petta tan an Maymuna tan naata ɗo ete ko wayno Ami Diallo en walla ko wayɗo nde Samba en aɗa waɗa ko welma te won ko ganduɗa ko neɗɗo ne waɗa ko yawade hoore muɗum ko yawade wuuro muɗum ko yawade kadi leñol muɗum beele ɗum ɗonne kadi ko hunde fonde wonde kadi hande e nder jeunesse o eyi Binta an ko tagi ɗum ɗon yilade buzz yilade tan siwde mboɗo ɗonki andude siwde holto wonata neɗɗo siwde buzz holto wonata neɗɗo
Maisha ko huudi jarde namdade siwdi manam holto wonata e neɗɗo holto wonata e neɗɗo exactement ana anda siwdi holto wonata e neɗɗo anda holto wonata e neɗɗo mais neɗɗo yettiɗo hoore mum yettiɗo hoore mum anda kadi to ummi ɗo kono tigi bandiraɓe musidɓe ha joni ko e diaspora sénégal tv Maimouna ne gasa wonde hojomaji meɗen gaari ha ɗo eɗen jinno jukkude yewtere nde kadi ha ɓuuri ɗo Maïcha ha ɓuuri ɗo hede saabu ɗum ɗo kam sen ɗuminini hen koko foti haalede hen gasata ko foti haalede hen ene heewi kono noon hankkadi saaha meɗen ari ha ɗo ko mbaynortoɗa bandiraɓe o holko ɗumininirtaɓe ko mbajoɗaɓe eyyi ko noon tigui yeɓiyankoɓe diaspora sénégal tv min gardama ɗo ha e mon ha sahaji garoji inchallah ko mbawmi conseil jeunesse o walla ko mbawmi conseil tan hono amen manam neɗɗo yo tiiɗe hoore mum jogo ndimagu mum wasa yejjidde to jeeya wasa yejjidde kadi to woni ɗo tiiɗe hoore mum mi salmini kadi nenam kadi e babam nde wonno kala to gonmi e ɓen mbaɗa kam soutenir yo Allah junnu balle maɓe yo Allah moƴƴin kadi battane maɓe Mama Aisha ko mbaynortoɗa bandiraɓe Binta mi salminima mi salminima on calminama bandiraɓe fof calminama kadi mbiyanmi kadi sukaɓe yo tinno kadi tinnare kadi ne moƴƴi tan wona minen ɓuuri andude komin ɓeyɗoɓe tan minen goni to ganduɗo somin kaaliyam haysoko seeɗa ma nan ɗum noon tinnoɗen koyemen tiyendene sukaɓe men ɗum noon ha saaha goɗɗo sallah jaaɓi min calmini daaɓe yenaɓe fof min calmini daaro cubbunaɓe fof hay goto mi woppani jinnaɓeɓe jarama ha saaha o gongol ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene gasa en garde lowdi meɗen hande ha ɗo ete émission meɗen danga en gardi hen ha ɗo ko wajade tan kadi sukaɓe ɓe jeunesse o kadi koɓe poti wadde en tant que poɗɗo jogoyade janggo famille en tant que janggo jaam poɗɗo kadi jangguinoyde sukaɓe wonko poɗɗa janggude ha heewi won kadi ko poɗɗa jangguinde ha heewi ko wona wonɗen gueɗe mbatten hakkillaji e koye men gartiren hakkillaji meɗen ganden aduna wonani haydara kala ko tawa e aduna ko ɗo woppete ndimago woni foof ndimago ala ko waddete ganden vacances uji ko saaha dabbo ko noon tigui en calmini bandiraɓe kala e kuuɓal ha saaha goɗɗo inchallah e fannu goɗɗo e émission meɗen danga on jarama